Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko honno makete no? Ko Elhaj Abdullah Balde. Ko honno ngollemo? Ko imam. Imam Elhaj Abdullah haray yidenge o sumaye. Do ni non laylatul qadr yom fandike. Non. Falte yo yewtu jama ko honno woni fi laylatul qadr. Aywa. أيوة الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray baw en duade julen e Allah subhanahu wa ta'ala julen en Allah sallallahu alaihi wa sallam warane Allah no wiri non yo en wadu dewal fi ko landi do ko fi o jemma laylatul qadr. Jemma laylatul qadr ko en der sumaye jeya sumaye on Allah farlimo wiya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum wonde lewru sumaye nun o farlindu e modon won o farlirno dun non e ben attinobe on wana onon do tum ada taga wobbe go tagano ma bawo ben be farlama horugo ene kadi ko wana non hara farlirde sumaye donc fi hondu yo mofteden andu ko e der dewal woni kanje ko de heba hara moftaluji buy feddido annababe hewbe feddi annababe wulure guluji tebedere no gaynay be do fof feddi nelabe temedde tato e sappo e tato wo wiube sappo e jow be fof feddi hara ko enen woni ka sakkitode Nelaa sallallahu alaihi wasallam be makulu tumago wo hakkunde amin e dargal no way wo hakkunde alan sara e futu wo enen golleji meden din no faldi joddiji meden din no duudi wo anna al yahud ben arino anna sara taw arino be jetti gilande ma bimbi be golli ha e fana tay nyallangal happana ko jel wona yoben golle nyallangal ko gila e setter bimbi hebandema e setter kikide awa ben don be ari be jetti e setter be golli ha 14 be wi a tigi tigi on be ronki jonno mo ronki gaynaale nyallangal haray hebata njoddi haray hande kan ko yo accu kambe be acci al yahud ben non kanyu kadi be ani ben kambe be jettay be jetti kambe kadi be golli gila e 14h ha e 17h konti ka la sara be wi'a kambe kanyu kadi be ronki eni awa mo ronki haray wala joddi joddi din ko wonande on gayntido golle de mo enen moftene la sallallahu alaihi wasallam hewtuden non tawi joni golle de mun jandude de fu e golle duudude de fu e golle satude de fu gollam njoddiji din fu njoddi nyallangal fu no preparano wallina ambulo kuji mun donc enen ko on wo dani e ko gayni tagol gila ka ala sara he bande maka futuro ko dun la sallallahu alaihi wasallam jopi e fasongo siengi liwi edun en ari e fi ko makudon kon o laylatul qadr Laylatul Qadr ko e der balde sappo sakkitore sumaye den jeya ko e der sumaye Laylatul Qadr jeya ko e der sappo sakkitore den Laylatul Qadr jeya ko e der fuujaaje den ka sappo sakkitore Laylatul Qadr jeya won wiube ko buri lollu de kon tigi tigi ko nyande no ga e jeedidi ko Nelaa sallallahu alaihi wasallam be rabbidinta ko e huunde kambe be gollayino be gollana diina kan ha tawata
ko ha waro do sumaye alla ko ender alla ko ender sumaye on wadi jemalatul qadr monsieur